bandiraɓe min calmini mon moni kala inde mun e yettode mun no gonɗon e no gonirɗen en calmini dendagal bandiraɓe abonné ji WINNDERE-TV mbiɗen ñaago mon kadi yon jokku wadde abonné jokkon yebde vidéo ji ɗi mbaɗon partagé mbaɗon like ɗum woni ko rokkata golle ɗe doole ko yawti ɗum paaɗen koye élection présidentielle kadi ene waɗɗi kala ɓiɗɗo leydi Sénégal so tawi ala ko heddi ñalawma élection yonti jaaha cuɓoɗa mo kooliɗa jogoma jogontoma renma renanma kalfina ɗum gueɗe ma dokka ɗum konngol ma fodde wonde duuɓi 5 waddi ko ñalawma pattamlam ko ñalawma tiɗɗo moni kala ene foti wawde darade lang so tawi ñalawma o heedi beele ene yaaha ene jeeya élection ene jeeya e wotoɓe moni kala ene foti wawde darade lang heblo hade ñalawma o yettade beele so ñalawma o yettima ene waɗi ɗum no foti ni waɗirde ko wiide tan ñalawma ko ñalawma baɗɗo importance woni suɓade hoorejo leydi ko gandutomi jeetinɗon hen caggal koye campagne naata jertinanmi ko dendagal ɓiɓɓe leydi Sénégal ha tengti noon e ɓeɓe ganduɗa kañumen gori e guure ɓurɗe towde ɗe e banggue jeeri ndi walla ni e waalo ngo tawa koye guure lobbiniɗe ɓen ɓe ganduɗa tawa ko kañumen goni manan politicien ji mawɗi pattam lami tawa ko politique tan woni liggey munen mbiya yimɓeɓe aha koye élection faya koye campagne wona candidat foof jiɗɗo arde ɗo e wuuro ngo walla e diwan o so jeeyaka e candidat amen woto jaɓɓoɗe ɗum walla so rewi ɗo luuke ɗum walla so rewi ɗo beddoɗe ɗum kaaƴi ala wona noon yo on gandu dendagal candidat ji nogas ɗi mo kala ene jogui ndimagu wawde yirlade e leydi ndi pop ɗo weela eɗo yiiɗi e waktu fof mo yiiɗi yirlade e nder happu taƴaɗo yo yimɓe mbaɗ campagne waddi onon ɓeɓe ganduɗa onon goni taweteɓe holko foti wonde keblungal mon haade mabɓe arde e moɗon nokku foof won caɗele ɗe jogui nokku foof ene woodi ko ɗum ɗo woni goƴa mum pattam lamu oɗon mbawi wadde confectionné walla mbaɗon document mo ganduɗa kala ko woni caɗele nokku o mbaɗon ɗum hen so banggue laabi so banggue école so banggue cellal ɓalli so banggue kisal so banggue ndiyam so banggue yaaha gara e kala ko wawi wonde mbaɗon document mo ganduɗa kala ko woni caɗele mon mbaɗon hen son mbaɗi ɗum on paari mbaɗon document o copier document ji nogas joƴƴi noon nde tawno ko candidat ji nogas gooti eto ɗon hay sinno candidat anda nokku mo gonɗon o eto ɗon beele candidat o ne anda toon beele ne eto arde toon ha wuura ko guurɗon ko e banggue laabi wuura ko guurɗon e banggue tampere so ari o haalda e mon o haala holno yiiɗi jogorade leydi ndi soko tawi on gotanimo so gañima ko ni o jogorto o ni o jogorto son gayni on keeɓi possibilité neɗɗo mo jeeɗoɗon e télévision ne haala neɗɗo mo nananno ɗon ari huccite mon yeeso e yeeso taw koye batu hakkude ma e muɗum wonani hay métre 3 a jañi ndimago wawde namdade neɗɗo o mbiya ɗum minen de ko naggam o woni saqa men minen de ko naggam o woni saqa men mbaɗa ɗum posé question ngaji neɗɗo o jaabo on so yeehi so goɗɗo ari mbaɗon ɗum noon mbasitomi on dendagal ɓiɗɗo leydi ndi dendagal candidat jiɗɗo arde e nokku mo gonɗon jaɓɓoɗe ɗum poɓɓane ɗum ndiwe doƴƴoɗe pondonɓe kamɓe foof c'est même pied de légalité gandon laamu koye junggo Allah woni ko Allah rokkata mo weela mo yiɗani ngun laamu kanko rokkat ɗum enen poof joguiɗen ko yidde e yiɗande yo kaari laamu beele ko on Allah suuɓi saabu candidat foof wiyata ko min gañoto militaji mum mbiyata ko kañumen gañoto kono noon kamɓe nogas ɓe gañota ko lawol gotol ko goto gañoto o jinnode arde nokkuma celɗa yo ar ɗon walla rewi ɗon beddiɗa ɗum kaaji e yamirore liduruji ma politique luuɓɗa ɗum ƴettiɗa ɗum kelɗa oto mum mbaɗɗa gueɗe mum kanturiɗɗe soko tawi Allah tottimo janggo laamu holno mbaddoyta e makko holno mbaddoyta e makko e te hande kala ko waɗa koko waɗi archive kala ko waɗa koko filma ene mofta kadi neɗɗo hay sinno wona ko filma ko mofta neɗɗo kala ɗo mbaɗanɗa bonanɗa yejjitta kala ɗo mbaɗa teddugal a yejjitta heddo ko doole donke mbasa yobde ñamande walla ko doole donke mbasa yoftade ko ɗum kono ala ko neɗɗo waɗete e bonande ha yejjita walla e moƴƴere ha yejjita yeru goto dokkami on
e Hamadi Hunare nde président Macky Sall jogori arde ɗon taw koye gardugol ɗum bondi Cama Dabo dendagal parti goɗɗo o parti PDS wonno ɗon kañum heewi ɗon doole kamɓe fof ɓe mbi ko militaji mabɓe woto jeehe woto jaɓɓoɗe o ko opposant kono laamu koye junngo Allah wonde Allah rokkimo laamu kamɓe winoɓe woto jeehe jaɓɓoɗe Macky Sall ko kamɓe mbattidi waɗode rallier ɓe goni transimaji hani kamɓe ɓurti doole e ɓe ɓe ganduɗa kañum ɗon ganduno ɗon Macky Sall waɗɗi on ko kala garɗo jaɓɓoɗe ɗum jaɓɓoɗe ɗum noon oɗon kolla ɗum caɗele mon caɗele noon kadi kaletake hunuko hamin jogui probléme ndiyam hamin jogui probléme naggam ala yo haala nane kono kadi yataw ene waɗa ficelé e document moƴƴo mbaɗon hen kala ko woni probléme moɗon dokkon neɗɗo o nawora on wawi wasde wonde président mais gañiɗo o ene wawi andude omo jogui compétence saabu en aroɓe toon ɓe ala hen foof ɓe ganduɗo en compétence muɗum kono kamɓe mone maɓɓe fof ene andi hol valeur goɗɗo o hol doole goɗɗo o hol fayida goɗɗo o kamɓe ɓe gandodiri e nder koye mabɓe neɗɗo o ene wawi wasde gañade goɗɗo gañiɗo o anda ɗo de ngoɗo poste to banggue ndiyam walla to banggue ndema walla to banggue cellal ko rimen tan ko kaari saabu ko ɗum o wawi ɗum omo andi omo nundi itta gon poste rokkamo waɗamo ministre firtani yimɓeɓe moni fo en yiilo wonde président tan so neɗɗo o gañima noddata heddiɓe saabu en jii won hen e nodde yo ngar liggodire won hen kañumen jaara baɗire transhumé waddi wasiyame moon e oɗo vidéo kala candidat jiɗɗo arde moon jaaɓe yo are moon haalano on holno jogorto leydi moon so dañi namdoɗon ɗum holno jogorto leydi moon dokkon ɗum goƴaji moon yaada hen Allah ne wawi gaño Allah ne wawi wasa gañade on jaɓɓima ɗum on teddini ɗum ene foti arde ɗon ari ɗon onon tawi ɗon oɗon poti jaɓɓat ɗum on jaɓɓi ɗum ɓuuri rewa ɗon lukon ɗum kelon oto mum janggo e jaam Allah rokka ɗum laamu holno mbaɗi toon délégation arde muɗum ko hol noon wontata ko tampere ko gacce won wawɓe falkisade so Allah hokki ɗumen laamu kono won kadi yoftotoɓe hay goto anda on ɗaɓɓo fof ne moƴƴi jikku kala ko wiya sene weeli sene metti yaɗat hen mais beele so heeɓi ko noon wayata tawmo ala taw jikku mbasitomi on noon onon wonɓe jeeri ndi e waalo ngo hay wonɓe caggal leydi ɓe ɓe ganduɗa ɓesguji munen ko gangoni mbasiɗe ɗum ɓesguji moɗon yoɓe mbat feere ha candidat ji ɗi jaaha tawyaɓe ɗo ɓuuri woɗɗude yoɓe mbaddeɗon feere wotoɓe jabtan moɓede ittede guure mabɓe haɓe jaaha haɓe mawnuno e guure goɗɗe kamɓe mana guure mabɓe natta wadde existé yoɓe eto kala candidat yo yettoɓe bandiraɓe Allah jarama on jarama ɗum ɗo wonno hande yewtere men e émission Sénégal men mo en gartu hen ko fate campagne o bandiraɓe so tawi waɗi gantuɗe haala he min ñaguima mon yafuya WINDERE-TV ha yesso ko lawol.